Hannde ngardumi tan ko engagement hawde. Ɗum tan alaa calcul. Eyyi, bien vrai ko Kawral, c'est une équipe très redoutable qui est bon sur tous les côtés. Kono nous aussi, on a du répondant. On a fait un faux pas notre premier match. Deuxième match, yimɓe fof njii contre Ndiolfène, on a rectifié le tir. Min ngarti kadi, min mbaɗi prestation vraiment un peu passable contre Madina Sindiane. Mais on a rectifié le tir. Ko vraiment ma yimɓe njii aussi un autre visage hannde de dans leñol, j'espère bien quoi. En matière de football, mi hulta haydara. Haydara ko kulanmi heen. Hannde ɓurmi jogaade ko min jaggomi ko Njuwaalo ni, mahram ɓurmi suusde e équipe aji goɗɗi. Inchallah, hannde on va gagner. Tinno ko sagam sago ko équipe maɓɓe tiɓo. Parce que mi yiɗa hawde wiyee ko ɓe change uɓe équipe maɓɓe. Bon, min mbiyatmi tan ko ene waɗi, vraiment ene waɗi amélioration. Bon, mbaɗaten déplorer aussi tan ko mataw ko y a trop de match retard walla de déséquilibre. Neɗɗo yaare match gooto, ɓe ene yaare trois match, quatre match. Ɗum noon des fois ça défavorise et ça facilite, ça favorise aussi les calculs. Eyyi, normalement match retard kam dans 2 jours tan fotno ko waɗede, ɓe waɗde trouver une place pour yimɓe joue ɗum. Ƴeewa minen amen contre Ndiolfène gila min joue ha jooni, min ndonki jour dembo. Ko ɗum ɗon tan on manquement tan jiimi heen. Amin joue hannde quatrième amen match, hein. Min cuwa waɗde qualifié noon, mais on espère hannde so min dañi 3 points, min ganda min mbaɗi qualifié définitivement. Voilà. Y a eu des changements, mais bon, heewani quoi, heewani. Ne waɗi changement tactique, eɗen mbawi wiide ko change heen heewani. Côté joueur aussi, ko change heen heewani. Eyyi. Match fof tan no min mbaɗirta ɗum abordé. Heddi noon yimɓe njiyat tan ko les mêmes joueurs, les mêmes 11 de départ, walla et cetera, et cetera. Mais hay sinno tawi les 11 de départ ne changent pas, les tactiques changent. Voilà, les tactiques changent. Parce que sa ƴeewi, hay côté des buts, waɗi heen joué. Premier match, on a marqué deux buts. Deuxième match, mi marqué but goto. Troisième match, on a marqué quatre buts. Donc, il y a eu des changements tactiques, tagɗi amen markude ɗiɗo nene but uji fof. Ɓiɓe, ah, mi yeeɓi ɓe, kamɓe noon, gila dow haa les fof ne moƴƴi de. Ɗo équipe aji ɗi alaa heen baɗɗo faible de. Heddi noon ko yiitondirde nde tan leelata. Mais c'est une très belle équipe de Daande Leñol, mais quand même, amin nganndi inchallahu rabbi, walla amin njaggi boom, bon, mamin dañ les 3 points quoi, inchallah. Ɗum tan min liggoto Njuwaalo. Yaade markude but. Ɗum tan min liggoto terrain. Entraînement, ɗum tan min liggoto. Ene muusi kam, navétane ne joue taw alaa homme du match, par exemple. Parce que so waɗatno homme du match, match aji ɗi welam mo poti jogaade o ma waɗ ɗum. Mais par exemple, alaa homme du match. Voilà, ko heddi ko, côté organisation maɓɓe, on njii ɗo hay jogiiɗo cafroowo. So joueur gaañiima ɗo, so naati, a yiyat o alaa matériel. Ko njiyata ko omo jogii ko geɗel gootel heewaani. Donc, e côté sécurité, la gendarmerie, aɓe mbaɗi dur envers les gens. Ko to banngal am min, ko jiimi ko te fotaani wonde. Ko fijirde jaleeɗe addi men ɗo, koye navétane ngonɗen, ko activité de vacances. Parce que ɗo woni ɗo tan ko janngooɓe, jannginooɓe, et cetera. Mi sikku père de famille o, no nehirta ni famille makko, e enseignant o, no woniri ni comporté envers ses élèves. Ko ɗum foti continde hay ɗo. Entraîneur uji ɗi jogo on comportement, dirigeant ji ɗi gila e zone ha e heddiɓe jogo on comportement, tan en paamondirtu. Ta fotte supporter Njuwaalo e nder wuro, o ƴattora homa. Donc so ari ɗo e terrain, ko c'est une manière de supporter. Sinno ko sagam noon, ɓe jaltina jimɗi belɗi, voilà, ɓe jima joueur aji maɓɓe, ɓe jima équipe maɓɓe et tout ça là. Mais heddi noon mataw kamɓe ɓe ngala on culture. Mais navetanuji goɗɗi ɗi, sa yeehi ne wawi taw ala ƴattoje. Sa yeehi ko wayno Dakar en, ko jimɗi belɗi wonde asikoji et tout ça là. E ɗum ɗon kadi, est-ce que zone wawa hen wadde sensibiliser les quartiers avant navetane ne fuɗɗo, et cetera, et cetera, voilà, eyyi.